jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma aset hawri ko nogas e nayyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habruji ko ɓuuri hewde habruji meɗen hande koko fati états-unis ɗum noon ko élection ngaji parti républicain mbiyata élection ngaji primaire baɗɗi toon to Caroline du Sud ma en ƴeew yañade hol gañiɗo ɗum e kadi kamɓe candidat ji gonnoɗo toon ɗi ko koɓe kaali toon ma en ƴeew kadi ƴeewde oɗo saaha joni noon 5 lewru mars ɗum noon ko mbiyata mardi mawɗo habruji meɗen international ko fati ceftal ɓalli ɗum noon ma en mbaw jokkodirde toon Tidiane Niang o wawa rokkude en page mo jogui en ko fati ceftal ɓalli ko ɗum woni titre uji meɗen e oɗo journal hannde momin mbaɗan toon e ɗemgal Pulaar ɗum noon hannde aset hawri ko nogas e nayyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu détuji mum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiramon mbiɗen ni hannde ko aset hawri ko nogas e nayyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ko adi fof koko fati e weeyo ɓe diwan surtout Cincinnati ene wayno ko jangol bongol kadi wona oɗo saaha joni hannde ɗo e minuit tugui tan 8 heures jamma ha minuit hay tan ma 2 heures ma température o telloy ha wona moins 4 degré celsius ñande dimanche subaka ñalawma ma ñalloy 7 degré e ɗon e lendi kadi ma telloyo ma montoy ha ko noon 13 degré celsius ɗum noon ɗamina ñande mardi ma wat tuɓoji seeɗa tugui ñande talata hay tan ma ñande alarba ma wat tuɓoji hawnayyi kadi température o kadi ma continue tellade kadi alarba jamma wona ya moins 3 degré jamma alhamis yettoy moins 5 degré wora noon ha ñande aset gartoyo donc température o woni koye hakkude tan ɓuɓol e nguleyki o ɗiɗo ñalawmaji garoji habruji men e toon to états-unis e tugnade kadi CNN reporti hono kanko Donald Trump ene wayno ko kanko hawi e wotoji bannoɗi toon to Caroline du Sud ɗiɗon woteji noon ko woteji ko mbiyata élection ngaji primaire wonnande parti républicain e tugnade e chiffre uji jaltuɗo oɗo saaha joni hono kanko Donald Trump e nder temedere o dañi 60% ɗum noon ene wayno dañi 39 37 délégué wona kanko Nikki Haley noon o dañi kene wona 38.6% ɗum noon ene wayno kanko dañani taw hay délégué goto wonande oɗo état siftin ɗon tan ko Caroline du Sud ko état mo kanko Nikki Haley o laamino toon kane wona duuɓi 6 kanko wonno gouverneur e kadi ene wayno ko kanko kadi wonno ambassadrice mo Donald Trump ƴeftuno pour yo won ambassadrice Nations Unies toon to New York e laamu Donald Trump duuɓi muɗum ɗiɗi gaden ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni e caggal nde woteji ɗi kadi hankkadi ganda hol gañiɗo hono kanko Donald Trump o waɗi déclaration mawɗo pour hollude tan wonde ko hande ko kanko jogori laamade États-Unis ɗum o yiiɗi wadde o fuɗɗi e nder discours makko kadi ɓe kaali hen tiyoji baɗɗunoɗi toon to hakkude Russie e Europe koɓe mbiyata Nord Stream o wi wonde ene wayno ko kanko dartino ɗiɗon tiyoji fate en felde Russie kono ene wayno ɗum ɗo fof kadi tawama ko fenade ene wayno ɗiɗon tiyoji continue waɗede même caggal nde kanko hoore makko laamu makko gasi ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go par ce que ko caggal muɗum e nder lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go ko nden kamɓe e Allemagne ɓe continue ɓe mbi wonde ɓe continue maade oɗo e ɗiɗo tiwoji ene wayno guittoji gaz naturel toon to Russie fadde toon to Europe e nder woteji kadi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas kanko Donald Trump kadi omo continue wi wonde ko woteji ɗi ko gujjaɗi kono ene wayno kadi hono kamɓe kadi wonɓe CNN sernoɓe ko fate gonga walla penale kalteɗe discray ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo fof ko fenani par ce que nder kene wona 19 lawol o yeehi tribunal uji kono ala fof ɗo wawi gañade wiya wonde ko gongira gonga ko kanko gañi e kadi résultat jaltuɗi henna Joe Biden daño ko 3 e délégation ngaji 6 kanko daño ko 232 e délégation hay sindo wodino ko change no état ji wawano waylude ɗum ɗon donc ene wayno ko won haalluji goɗɗi kadi o haali ko surtout ko fate en empêchement mo waɗano o wi wonde ko Joe Biden woni caggal muɗum ko takka oɗo saaha joni e ko takkano hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko ha fayi ɗo ɗo yarate ɗo ene wayno ala fof ko Joe Biden jogui hen rôle muɗum ɗum noon ene wayno ko kanko Trump omo continue haala kono ene wayno caggal muɗum yiyama kadi hono ene wayno poɗodiro e makko joni ko fati banggue républicain hono kanko Nikki Haley o waɗi kanko hoore makko discours et surtout kadi yimɓe makko supporte ɓe mumɓe mbi wonde ko victoire mo Trump o kañum ɗumen wayi ɗumen kono haydara ni ene wayno ko kanko Nikki Haley kadi o wi ko continue wadde campagne uji makko e ko continue kadi hande vote cakkitto mo américain ji jogori ƴeftude pour wiide wonde hankkadi o wawa wodde
ɗum noon e nder haraleɓe ko fati politique ko kalata koɓe ɗamini kamɓe républicain ji woni mabɓe ene ɗamini hono kanko Donald Trump e nder ñawoje jogorɗe arde surtout ñawoje toon to Georgia e ñawoje kadi toon to New York hawnaki kanko hoore makko maw dañ tawede hen wonde ko kanko tooñi ɗum noon hawnaki cokkugol makko hen walla hawnaki ni Cour suprême ma yaltin décision muɗum pour wiya wonde ko kanko Donald Trump o ala immunité ko wiyata ko par ce que hande o wiyata ko kala ko waɗi surtout guila ko fati woteji nde seppoji mbanno toon ha yimɓe janoyi toon to congrès ha yettanima kayitaji ɗi o nawi toon to Mar-a-Lago ɗum noon ko toon to Florida ene wayno o wi ko omo jogui immunité donc ala ko wawi wadde foof o waɗirno ɗum en tant que président walla en tant que ancien président o fotani nanguirede ɗum walla o fotani ñawede ɗum noon on ɗon décision ko kamɓe Cour suprême ko ɗum fada oɗo saaha joni hawnaki holko ɓe jogori wadde haalde hen andaka noon holko lenniɓe kono noon ene wayno ko ene ɗamina ɗeɗo balɗe garoje kamɓe Cour suprême mbaɗon décision donc ko wawi wonde foof so tawi kamɓe Cour suprême ɓe gari ɓe mbi wonde ko Donald Trump wawa jogade immunité par ce que meeɗi ardade leydi donc ala ko wawi takkede ɗum ɗon kadi ko hunde wawde addandemo caɗele e surtout e ñawoji gonaɗe o surtout toon to Georgia tawde ɗeɗo ñawoji koko takka wonde peeje ɗe wonno hen élection ngaji hitande ujunnaje ɗiɗi nogas koɗen gaddi peeje ha congrès yana ko ɗum waɗi kadi hano kamɓe toon to Georgia ɓe mbi wonde o naati e affaire uji mabɓe taw ko état Georgia woteji muɗum nden do noddata yimɓe ardiɓe ɗiɗon woteji ɓe mbaɗa feere mbayla ɗiɗon woteji ha dokkamo no hawa o Georgia hande nder ko fate élection ngaji mabɓe kamɓe primaire toon to Caroline du Sud e tugnadi kadi e habaruji gumiriɗi toon to CNN ene wayno ko campagne makko kanko Nikki Haley ɓe mbi ɓe mbawi yaltinde kalisi joni kono wona $500,000 ɗum noon ko wadde ɗum e nder ko wiyete publicité e campagne toon to Michigan toon to Minnesota Colorado ɗum ɗo fof ene wayno ko balɗe sappo garoje ɗe kadi en ɗamina kadi wona nogasi go état ji e kañum koyemen votoji ko fate élection ngaji primaire hawnaki ko kamɓe koye mabɓe mbaw nannude surtout yen eɓe jogui kalis kewɗo oɗo saha joni kadi eɓe kutoro ko fate télévision ngaji ko fate publicité ji e surtout kadi kanko Nikki Haley campagne makko oɗo saha joni ko attaque de Donald Trump ko kanko ɓuuri wawde toonje Donald Trump ɗum kadi ko hunde meeɗan yiyede e kanko kadi ene wayno mono hutoro oɗo saha joni sibabude Donald Trump tooñi gorko makko ko militaire wi ɗum wonde ko dogɗon yalti leydi ndi alors ko oɗon gorko ko baɗaɗo woni koye mission muɗum caggal leydi ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene kanko Nikki Haley omo hutoro kadi ene wayno ko Donald Trump ko toñatamo en tant que debbo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnaki wallum kanko Nikki Haley e ko fate soutien rewɓe ɗi gonɗanimo ko wawi wonde fof ene wayno balɗe sappo garoje ɗe ene kamɓe campagne mabɓe sibabude kalis moɓe jogui e sibabude kadi ɓe continue wawde wadde oɗo saha joni ko mbiyata fundraising rendinde kalisaji eɓe ɗaminima ɗum ɗon won ko mbiyata game changer ɗum ɗon ma wo ko wayli hakkude poɗodiral hakkude makko kanko Donald Trump e kanko Nikki Haley hay sinde Donald Trump ne jogori ɓurdemo toɓɓe hawnaki ɗum ɗo kadi so tawi woodi ko kewi e Donald Trump hawnaki ma républicain ji garte makko kanko Nikki Haley habaruji men international en jokkodir tan joni koye Tijani Niang o wawa rokkude en kadi page mo jogui en ko fate coftal ɓalli Tijani Niang bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen ko jencude kiwdire ligue des champion africain ñalawma hannde ɗo e lamorgo leydi Mauritanie kippu FC Nouadhibou kañum hewdirno e kippu Memelo Descendance mo Afrique du Sud ko Memelo Descendance wawi hebde polgu logui ɗiɗi e ndiga teppe Mazembe mo Ibrahima Keita défenseur équipe nationale mo leydi Mauritanie kañum wawi hebde polgue yesso Pyramide FC logui tati e ndiga jabanten ko Inter Arena futsal mo aka kiwdire ñalawma janggo championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas tati hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi hatto juude ko Pulaar kiwdire Pulaar jogori fuɗɗade ko 15h GMT kippu Dubango ma hiwdire kippu Thidé 15h40 GMT kippu Sorimale ma hiwdire Daler Barka 16h20 GMT Bagoudine ma hiwdire kippu Thialgou 17h GMT Bogué Bass ma hiwdire Silla 17h40 GMT Rindiaw ma hiwdire kippu Bogué Escale kiwdire Poulbe ñalawma janggo jogori fuɗɗade ko 18h20 GMT kippu Sare Ndogu ma hiwdire kippu Djingue 19h GMT kippu Tachan ma jabbo Wending 19h GMT 19h40 GMT Jowol Sare ma hiwdire kippu Hayre Mbar 20h20 GMT kippu Sange ma hiwdire kippu Tachan 21h kiwdiral Sakket kippu Gankimo Brakna ma hiwdire kippu KDFC
njencude championnat régional mo Tirizamour 3e division kiwdiral ñalawma hande kippu FC Turin kañum wawi hebde polgue yesso kippu ASC avenir logguiɗiɗi e ndiga classement championnat régional mo Tirizamour ko ni sifri arde ɗum ko kippu ASC Kedja ɗiɗaɓo ko kippu FC Turin tataɓo ko avenir nayaɓo ko kippu FC Loti jencude championnat mo leydi Sénégal Ligue 1 Pro kiwdire ñalawma hande kippu FC Jambar kañum hiwdirno kippu ASC Goré kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki on partout kippu Sonacos kañum wawi hebde polgue yesso kippu ASC Dakar loggol gotol e ndiga ñalawma janggo sanga waktuji 16 so pawi hojomaji 30 kippu Stade mo Mbour ma hiwdire kippu Génération Foot jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko Premier League championnat mo leydi Angleterre kiwdire ñalawma hande kippu Aston Villa kañum wawi hebde polgue yesso kippu Nottingham Forest loggi nayyi loggi ɗiɗi Crystal Palace kañum samti kippu Burnley loggi tati e ndiga Manchester United kañum hiwdirno kippu Fulham ko Fulham wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol kippu Manchester City kañum wawi hebde polgue yesso kippu Bournemouth loggol gotol e ndiga championnat mo leydi Espagne kiwdire ñalawma hande kippu FC Barcelone kañum samti kippu Getafe logginayi e ndiga Deportivo Alaves kañum hiwdirno kippu Mallorca kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki on partout championnat mo leydi Allemagne kiwdire ñalawma hande Union Berlin kañum jaɓino kippu Offenheim kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki do partout kippu Bayern Dominique caggal caɗele Bayern hebno ñalawma hande Bayern wawi hebde polgue yesso kippu RB Leipzig logguiɗiɗi e loggol gotol championnat mo leydi Italie 19h45 GMT kippu Milan AC ma hiwdire kippu Atalanta Bergame e Lecce ma hiwdire kippu Inter do Milan 17h GMT coupe mo leydi Angleterre ñalawma janggo 15h GMT kippu Chelsea ma hiwdire Liverpool championnat mo leydi Espagne kiwdire ñalawma janggo kippu Las Palmas 17h30 GMT ma hiwdire kippu Osasuna 20h GMT Real Madrid ma hiwdire kippu FC Séville gudiren kabruji men kiwdire ñalawma janggo Ligue 1 français 12h GMT Lens ma hiwdire kippu Monaco 14h GMT Toulouse ma jabbo Lille 14h GMT Nice ma hiwdire Clermont Foot Le Havre ma hiwdire kippu Reims 16h05 GMT kippu Paris Saint-Germain ma hiwdire kippu Rennes 19h45 GMT kiwdira Sakel championnat mo leydi France Olympique de Marseille ma hiwdire kippu Montpellier Tidiane Niang a jarama no fewi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde yewɗo ñalawma 7 nogas 4 lewru février yen mbal jaam ha janggo kadi on jarama.